العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف حفظه الله: باب في ميراث الغرقى والهدمى. Dammugal yewtayngal fii ndondi yooloduɓe maa ɓe goɗɗum yandi e hoore mum. Al-gharqa ko jam'u ghariq, yooliiɓe. Hadma ko jam'u haadimi. Ɗum ko goɗɗum yana e hoore goɗɗo, wano maadi yana e hoore goɗɗo, maa étage yana e hoore goɗɗo. Ɗum no woodunoo ɓaawo ɗoo seeɗa, kono ɗum no ɗuuɗi hannde. Hannde, wano gereeji ɗin woniri ni, e no Allah jonniri banu Aadama doole, tawa waawi moƴƴinde piiji ɗi ara ɗi bombuje, liɓe étage o fof o muncoo, avion je no ƴetta yimɓe rondoo ngal yanoya, bateau je no ƴetta yimɓe buy yoolo, sifa no ɗum hawtuɓe gasay ɓe ronindirde, ɓe yaha ɓe mayda nde wootere. Ɗoo ko imma annden ko hombo e maɓɓe artii mayde. Ɗon haray artiiɗo mayde on, sakkitiiɗo o ronay mo. Ma annden wonde ɓe maydu keppu nde wootere. Ɗon ɓe rondirta few. Ma jiɓoɗen, annden ɗo ɓe accindir maygol ngol, kono ko hombo e maɓɓe artii, hombo sakkitii, ɗon kadi jiɓa en. O masala ɗo, ko oo ɗo karamokoojo woni e yewtude, ko honno ndi jawdi ɓee ɗo wattee. هذه المسألة كثيرة الوقوع. O masala ɗo no heewi ka o waɗata, no heewi yanugol, maana heewi waɗugol. عظيمة الإشكال, imo mawni jilɓayee. Jilɓu jalɓu wonɗo e makko on no ɗuuɗi. Alaa ko non, وهي, on woni masala, مسألة الموت الجماعي, ko masala mayde dental, dental maydugol nde wootere. الذي, nden mayde tawata, يموت فيه جماعة, no maaya e nder nden mayde jamaa ɗon, maaya ɗon, جماعة, dental, من المتوارثين, immorde e rondirayɓe, gasayɓe rondirgol, mayde jamaa ara, ɓe fof ɓe maaya ɗon nde wootere. Bombu liɓe, wa teemeɗɗe maaya. Tawa e nder mayɓe ɗon ɓen, gasayɓe rondirgol no ɗon. Anndaaka ko hombo maɓɓe artii mayde. لا يعرف من السابق بالوفاة, hara anndaaka ko hombo artii mayde nden. ليكون موروثا, fii on ɗon o wona roneteeɗo. Si tawii en anndi ko hombo artii mayde, hara en anndi ko on woni roneteeɗo. Sakkitiiɗo mayde ko woni ronoowo on. ومن المتأخر, ko hombo sakkitii mayde, ليكون وارثا, fii yo woni ronoowo. وكثيرا ما يقع هذا في هذا العصر. Ɗum ɗo no heewi yanugol, no heewi waɗugol e o zamanu men ɗo. نتيجة, ɗum ko woni e yaltude, ko résultat, لحوادث الطرق, wano accident ji ɗin ka laawi, e yantooji ɗin ka laawi. حوادث ko jam'u حادث, ko accident. Accident ji ɗin ka laawi, التي, ɗin tawata, يذهب فيها, no yaha e ɗin accident ji ɗon, جماعات, dente, من الناس, e yimɓe, كحوادث السيارات, wano accident ji otooje, والطائرات, e avion je, والقطارات, e teren je, وكذا, ko non kadi حوادث الهدم, ko non kadi accident ji yanugol ko yanata, ko piitotoo, والحريق, ma sumugol, wal gharaqi e yoolagol, wal qasf e bombugol, fil hurubi ka gereeji, wa gayri zalika e ko wonaa ɗum. No yaha jooni, aaden ƴetta ɓeyngu mum e ɓiɓɓe muɗum, ɓe yaha ɗo e oto, oto waɗa accident, ɓe fof ɓe maaya. Ma woɓɓe goo maaya, woɓɓe goo lutta. Neene e ɓiɗɗo mayda. Ko hombo atti mayde? En anndaa. En artawɗen ko fureeji. Hara jooni no kaarwal e kaarwal fotta, ma kaarwal e otowal goo fotta. Yii accident ɗo waɗi ɗo, 20 e goɗɗum maayi nde wootere. Sifa wano ɗum, e no avion je ɗen ni, avion no ƴetta ɗo yimɓe 400. Ngal yaada e muɗum. No waawi Allah danda ngal, ngal kippoyo e jam. No waawi ngal yana. Ko noon ɗe teren je, teren no waawi ƴettugol ɗo ko ɓaɗi yimɓe 1000. Wonde ngal woopita, e pineeje maggal on tutta e janɗe ko loɓɓondiri kon waylito. No waɗde. Ko noon no anndirɗen noon, batooje ɗen no yoolaade. E bombardement ji koni e waɗde kon kadi ka gereeji. Bombu no yana, wara, inne ko teemeɗɗe lutti e bombu on. Ɓen no fof maayi. E ko wona ɗum ɗo noon. E cumu, cumuuli ko watta yiite ara, imma sunna suudu ndun tawa yimɓe no nder ton. Ɓe wulla haa accite nanede. Tawe ko kembuuje. No waɗa. No lutta e sunnugol ka gese. No lutta e cumuuli wano no anndirɗen e Amérique ni, California, e ɗi cumuuji waɗɗi ɗon, ko tawata ko ɓari yimɓe 100 lutti e muɗum. No waawi hara ko siɓɓe, hara ko gasa ɓe rondirde. Hannde ɗin ɗo maayugol jamaa nde wootere, jamaa wi maaya keppo nde wootere, ɗum no ɗuuɗi hannde. Fa iza hasala shay'un min dhalika, si tawi heɓi goɗɗum e ɗum ɗo, fala yakhlu al-amru min khamsi halatin, fiyaake on yaltata e nder piiji joyi, alhaaliji joyi. Si tawi yimɓe maydi nde wootere, ko gootel e ɗiɗo alhaaliji joyi wonata. Alhalatul ula, alhaali arano on, an yu'lama, ko nde anndete, anna aljama'ata, wonde ngal dental, mata afraduha, yimɓe maggal on maayi, jami'an, ɓe fop, fi anin wahidin, e saanga hun gootu, e miniti gooto. Lam yasbiq ahaduhumul akhara, goɗɗo e maɓɓe attaake oya mayde. Kono si bombu on yani e maɓɓe, e fof ɓe ko batte, ko kucco yi'a, ko tere yi'a to, junngo to, hoɗɗuma to, no annda ɓen ɗon, ɓe mayde nde wootere. Avion on yowtoyke dow, o paccitike, ɗon kadi ɓe mayde nde wootere. O wi, fa fi hadhihi al-hala, o alhaali ɗo, la tawarusa baynahum bil ijma. Ɓen ɗo ɓe rondirta few no fottana. Li anna min sharti al-irthi, sabu no jeya e shartiji ndondi ndin, tahaqququ hayatil warisi, haɓonqingol, woodegol, tabutugol, wuurugol ronoowo on, ba'da mawtil muwarris, ɓaawo maayugol mo o ronata on. Sharti yo goɗɗo ronu goɗɗo, ko bee tawa ronoowo on wuuray ɓaawo ronateeɗo on, ko fanɗi wo ko fanɗi. Wa hadha shartu mafqudun huna, o shart ɗo noon yi'a heɓaaki ɗo. Ɓe yimɓe mayduɓe nde wootere kep. Annda maɓɓe ko e miniti gooto ɓe maayi. Ɓee ɗo, ɓe gasa rondirgol, sabu na sharti fii yo rondirgol ngol timmaali e ɓee ɗo. Alhaala thaniyatu, alhaali ɗimmo on, an yu'lama ta'akhkhuru mawti ahadihim bi aynihi an mawti al-akhari wa lam yunsa. Alhaali ɗimmo on ko anndegol sakkitagol goɗɗo e maɓɓe maygol, hara himo annda kaarijo e mayde oya. Enne ɓiɗɗo makko kaari, on ɗon, ko on ɗon sakkiti mayde. Oya maayi woni seeɗa, si on ɗon maayi, annde kadi hara ɗum yejjitaaka. Fal mutaakhiru yarisul mutaqaddima bil ijma. Ɗo haray sakkitiiɗo mayde on, ronay attiiɗo mayde on no fottana. Li tahaqquqi hayatil warisi ba'da mawtil muwarris. Sabu hagonqingol ngurnda ronoowo on ɓaawo maygol roneteeɗo on. Ɓe waɗi accident, Woɓɓe ari tawi ɓe ɗon, ɓe tawi baaba on maayi, kono ɓiɗɗo on no ɗukkira ɗon. Ɓe ƴetti mo, seeɗa ni tun, kan kadi o timmi. Kamɓe ɗon, ɓe anndi hii ko ɓiɗɗo on sakkiti mayde. Araama ka musidal, ene ko hombo tawon ɗon ɗon no wuuri? Ɓe wi men taw ɗon ɓiɗɗo on, hari seɓetike, kono kanko hari o maayaali. Kono men taw be makko a maayino. Tawa ɓe annditi ɗum kadi ɓe yejjitaali. Ɗo sakkitiiɗo mayde o rona e attiiɗo on. Alhaala thalitha, alhaali tammo on, an yu'lama ta'akhkhuru mawti ba'dihim an ba'd, an mawti al-ba'd al-akhar min ghayri ta'yinin lil mutaqaddimi wal muta'akhkhir. Ko nde anndetee wonde woɓɓe e maɓɓe atti woɓɓe mayde, woɓɓe sakkiti, kono anndaaka ko hombo. Anndaa woɓɓe maydaali. Wano e misal jooni, accident o waɗa, woɓɓe rewa ɗon, ɓe tawa woɓɓe no wuuri, ɓe tawa woɓɓe goo maayi. Ɓe inna jooni, dogen kisa, yeetoyoɗen, yo police yo ar ma, yo gendarme ar ma, yo ɓe laptan ɓe, ɓe ar ɓe enen ɗo en wawata ɓe ɗum annade, ɓe doga. Ɓe yaha ɓe inna, ha, accident waɗi ɗo, men taw woɓɓe maayi, woɓɓe no wuuri. Kono wuurɓe ɓe tampi, ha, doge. Yimɓe ɓen argol hewtata fof maayino. Kono anndaama kam pellet, ɓeeɗa ɓe inna pellet, men tawa woɓɓe goo no wuuri. Kono noon menen men anndaa ɓe, men nani noon woɓɓe no wulla. Woɓɓe no wiya, "Wallee lan, faabee lan, wallee lan ɗo, jogee lan." Men ari, men tawi woɓɓe goo hino ɓe, ɗum ɗo ko fureeji, men memminii, men minaaki. Men yii woɓɓe goo, kono ɓayde menen men anndaa ko kaari ni, men anndaa ko kaari ni. Men anndi noon woɓɓe goo no wuurunoo, woɓɓe goo kadi ari maayi. Anndaama ɓe maydaali nde wootere, kono anndaaka ko hombo sakkiti oya mayde. Oɗo alhaali, oɗo mo ɓe rondirta. Alhaala rabia, alhaali nayaɓo on, ma ɗo no yeddondira o alhaali ɗo, o addoyay khilaafu on hakkunde karamokooɓe ɓen. Alhaala rabia an yu'lama ta'akhkhuru mawti ba'dihim an ba'dil akhar bi aynihi lakin nusiya. Ko anndegol wonde woɓɓe e maɓɓe sakkiti ɓeya mayde. Annde ko tel ko ɓiɗɗo on sakkiti baaba on mayde. Kono yaha noon yejjite. Maanaa jooni anndaama ko goɗɗo e maɓɓe sakkiti mayde. Goɗɗo inna, "Ha, menen ko men arno ɗon, hari ɓiɗɗo on maayaali." Tun, "Kaa ko baaba on de, halla maaniti kono mi yejjiti. Mi yejjiti ko hombo maɓɓe mi tawno no wuuri. Mi tawno goɗɗo e maɓɓe no wuuri, pellet." Miijito, miijito ɗon, ha, na, ene mi yejjitinani, ɓayna mi feno. Hari lan annditi, kono sokola on, mi yejjiti jooni. Hari no annda ko hombo e maɓɓe sakkiti mayde, kono anndunooɗo yejjiti. Alhaala al khamisa an yujhala waaqi'u mawtihim fala yudra amatu jami'an am matu mutafawitina. Alhaali jowaɓo on, ko nde ronkete annde nde fes alhaali no ɓe mayri. Taw si ɓe mayru nde wootere, kaa ko woɓɓe goo atti woɓɓe mayde, anndaaka few. Araama tun tawa ɓe fof ko fureeji. Accident oto waɗi, tawi fof ɓe maayi, fof no waali ledodire ɗon maayi. Ihtimal no gasa, ko woɓɓe goo atti mayde. Woɓɓe goo gerti ɗon haa maayoyi kañum kadi. Ihtimal ɓe fof tappande nden, ɓe fof ko ɗon ɓe ɓutti nde wootere. Anndaaka. Fa fi hadhihi al ahwali thalathati al akhirati, no e ɗi alhaaliiji tati sakkitiiɗi ɗo, ka tawata anndaama pellet ko woɓɓe maɓɓe sakkiti woɓɓe mayde, kono anndaaka ko hombo. E ka tawata anndaama ko hombo, kono yejjitaama. E ka tawata anndaaka few ko hombo atti, ko hombo sakkiti. Ɗo, o wi ɗo, ɗo ko majalun lil ihtimali, ko nokku ka No gasa, no gasa woni. Ihtimal, no gasa ko oɗa, no gasa oɗa, no gasa ɓe mayde nde wotere, no gasa ko woɓɓe atti mayde, no gasa ko kaari atti mayde, no gasa na on ɗon ko kaari. Wa masrahun lil ijtihadi wa nadrati, ɗo kadi ko ornde fii tinnagol e ndaarugol. Masrahun ko ornde ka kay, ani ko terrain. Ka yahe are, wonande wakkilotooɓe mo be inna min ɗo, min miɗo tanƴini gollitirgol haqqillaaji e ndaarugol e tefugol e miijitagol. Wa qad ikhtalafa al ulama'u rahimahumullahu fiha ala qawlayni. Karamokooɓe luutondiri e fii ɗi alhaaliiji ɗo tati, ɓe luutondiri ɓe waɗi konguɗi ɗiɗi e mum. القول الأول عدم التوارث في هذه الأحوال الثلاثة جميعا. Konngol aranol ngol, ko ɗi alhaaliiji ɗo tati non wonde ɓe rondirta fes. Anndaama ko hombo sakkiti mayde, kono yeggitaama ko hombo. Anndaama ko woɓɓe sakkiti mayde edi woɓɓe, kono anndaaka ko homɓe. Anndaaka few, jiɓaama ko hombo atti, ko hombo sakkiti. Alhaali on anndaaka. Ɗiɗo alhaaliiji tati, ɓe inni ɗo rondirgol alaa few. Ɓe rondirta fes. Ɗiɗo no wa'i wa alhaali on ka tawata no anndaa ɓe maydude wootere tep. Rondirgol alaa hakkunde maɓɓe. Wala tuwarris sabiqan min sabiqin, min lahiqin. Ɗum ko konngol, wa hiya qawlu jama'atin, wa huwa, du'a wonde. Wa huwa, ngol konngol ɗo, qawlu jama'atin, ko konngol dental, min as-sahabati, e sahabaaɓe Nelaaɗo. Min no e ɓen Abu Bakr ni Siddiq, wa Zayd ibn Thabit, wa Ibn Abbas, radiyallahu anhum ajma'in. Ɓee ɗo fof ko yi'i e ɗi alhaaliiji ɗo tati, ko wonde ɓe rondirta few. Wa qala bihi al-a'immatu thalathatu, no wi'i ngol konngol ɗon kadi almaami ɓen tato, ɗum ko Abu Hanifa e Malik e Shafi'i. Maana jumhur ko ɗo yaari. Wa huwa takhrijun fi madhhabi Ahmada, ɗum ɗo ko yaltinaa ɗum, ko salndu yaltinaandu e madhhab Imam Ahmad, no faamira non e madhhab on yaltinaa ɗon calum wonde hiihi. Madhhabu Imam Ahmad on kadi no wi'i ɗum. Takhrij ko ndaarugol qa'idaaji madhhab on. Inna ɓay qa'ida madhhab on ko ni wayi, normalement ɗo kadi ko ni ɓe duwa wiide. Ɗum wiyetee takhrij. Li anna min shuruti l-irthi, sabu no jeyaa e shartiiji ndondi, tahaqququ hayati l-warithi, haqonqingol ngurndan ronoowo on, ba'da mawti l-muwarrithi, ɓaawo mayde roneteeɗo on. Wa hadha shartu laysa bi mutahaqqiqin huna. O sharti ɗo, o wonaali ɗo, o ɗo timmaali ɗo, o haqonqinaali ɗo, bal huwa mashkukun fihi, bal ngurndan o ɗo mo wi'ɗen ronay, o wonde himo wuuruno ɓaawo mo o ronta o maayugol, ɗum ko sikke dey, kono gasa, na pellet. Wala tawritha ma'a shakki, roningol alaa wondude e sikke. Wa li anna qatla waqa'atil yamamati, wo sabu kadi maynooɓe e o gere wannooɗo Yamama, gere Yamama on ko wannooɗo hakkunde Musaylamatul Kadhab, kadi Khalid ibn Walid. Ɓen waranooɓe ɗon, wa qatla waqa'ati Siffayni, e gere wannooɗo on Siffayni, ɗum ko hakkunde Ali, kañum e Muawiya. Sikki de, kanko e Yazid. Muawiya. Wa qatla al-Harrati, e gere wannooɗo on Harra, ɗum ko ka quartier Madina funnaangeejo. Gere wannooɗo ɗon, ɗum ɗo fof ko gereji waɗɗi hakkunde julɓe ɓen ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam faatagol. Lam yuwarris ba'duhum min ba'din, lam yuwarras ba'duhum min ba'din, roninanooka woɓɓe e woɓɓe, roninanooka. Ɗi gereji wannooɗi ɗo, yimɓe maayi ko ɓaawo gere on hentoyke. Ndaare non, mayɓe ɓen, tawi hino kaari, kaari no waali ɗo woy, oɗo maayi, oɗa kadi maayi, oɗa kadi maayi. Gasa neene gooto ɓe yiide no maayi. Ma aadege ɓiɗɗo muɗum. Ma sifo wano noon, gasa ɓe rondirgol tawa ɓe fof ɓe maayi. Ɗo sahaaba ɓen, ɓee ɗo mayirnooɓe ni ɓen, ɓe fof maɓɓe hay gooto ronaano oya. Ɓe roninaano ɓeeɗa e ɓeeɗa. Ko waɗi, anndaaka ko hombo atti mayde. No gasa, no ɓatta felliteede wonde naa nde wootere ɓe maydi. Kono ɓay anndaaka ko hombo atti, alaa mo wi'en jooni ko sen farli ko oɗo atti. En roniniimo mo. Goɗɗo kadi no waawi farlude ko oɗa atti, o wi'a ko on ɗon duwa ronude. Gooto e men konngol oya ɓura oya. Ɗum ɗo woni daliji maɓɓe ɗin. Alqawlu thani, konngol ɗimmol ngol, innahu yuwarrasu kullu wahidin min al akhari. Wo ngol ɗo konngol ko wonde gooto e maɓɓe kala ronay oya. En wi'ay ko neɗɗo e ben mum ɓe maydi ka accident. Hottoɗen innen ko baabiraawo on atti mayde, yo ɓiɗɗo o ronu. Jawdi baabiraawo on sende, on ɓiɗɗo ɗon wattide e gasa e ɓe ronde ɓen luttuɓe ɓen, o daaƴane geɓal. Yiltoɗen wi'en ko ɓiɗɗo on atti mayde, o acci ben makko. Ben makko wattide e gasa e ɓe mo ronde ɓen, ɓe waɗane geɓal. Jooni non ndaaroye ronayɓe kala e eɓɓoore nden, ɓen ɗon ɓe ƴetta geɓal ko on ɗon waɗannoo kon, ɓe ronida e muɗum. Ɓee to kadi ƴetta ko geɓal ko yawaranoo kon e ko marnoo kon, ɓe ronida e muɗum. Kono ɗo no compliqué. Ko konngol arno ngol, ko ngol ɗon ɓuri yaarude e dalilji ɗin. O wi, "Wa huwa qawlu jama'atin", ngol ɗo ko ngari ko konngol jama min as-sahabati, e sahabaaɓe ridwanullahi alayhim, minhum Umar ibn al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib, wa huwa zahiru madhhabi Ahmada rahimahullah. Wa ngol ɗo konngol, ɓee ɗo sahabaaɓe kadi ɓe maaki ngol konngol ɗo, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Ko ɗum feeñi e madhab Imam Ahmad o, ko ɗum ɗo woni zahiru madhab Imam Ahmad. Wa wajhu hadha al-qawli, wo yeeso ngol ɗo konngol, anna hayata kulli minhum, wonde ngurndan gooto kala e ɓee ɗo, kanat thabitatan bi yaqinin, ɗum no tabutuno e hoore pellet. Ado accident o, hari pellet ɓe fof ɓe wuuri. Ngurndan maɓɓe ɗon no tabiti e hoore pellet. Wal aslu baqa'uha, lasli on ko heddagol ɗan ngurndan ɗon, ila ma ba'da mawtil akhari, haa ɓaawo mayde oya. Ƴetten innen accident on ko waɗi, ɓiɗɗo on e baaba on no wuuri. Jooni wi'en baaba on ngurndan mum ɗan ka lasli no continue, ko ɓiɗɗo on atti mayde. Waɗoyen axe on ɗa. Wa li anna Umara, e kadi sabu Umar radiyallahu anhu, lamma waqa'a at-ta'un fi Shami, saanga ta'un on woni, honno wiyeten ɗum? Ta'un ko wano choléra, wano ɗuma, honno? Ko ñaw arayɗo wara jama buy, naata e suudu, wara sifa nawnare men ndeya ko honno nde wiyete noon? Ebola. Wano Ebola, wano bade en, sifa an ɗum hara si nangi warida yimɓe, warida jamaaji, jamaaji. Ɗum nden nawnaare nde heɓuno yimɓe goo Sham. Ja'ala ahlul bayti yamutuna an akhirihim. Waɗi yimɓe suudu, ɓeynguure ɓe maaya, ɓe lanna fes. Inna yamutu an akhirihim, ɓe maaya hara ɓe hay gooto ɓe accaani. Matu an akhirihim, ma ɓe an bakrati abihim. Ko fof ɓeyngu nden, moodibbo, ɓeyngu makko, ɓiɓɓe ɓen, taaniraaɓe ɓen, fof maaya lanna. Neene gooto fof, tututu, suudu ndu fof hara gooto luttaani. Nde nawnaare arno Sham. Ɓaawo ɗum waɗi ko fewndo lontal Umar. Fa kutiba bidhalika ila Umara, ɗum windana Umar wonde ha, awa nde nawnaare ari ga Shami ɗo, nde wari rini yimɓe. Fa amara an yuwarrithu ba'dahum min ba'din. O yamiri yo ɓe ronindir. Yoga e maɓɓe yo ronu yoga. Wa yushtaratu littawrithi, no shartina noon fii roningol ngol, an la yakhtalifa warathatul mawta al mushtabahu fi tarattubi mawtihim. No jeyaa e sharti fii yo ɗum ɗo yo ɓe ronindir, taw hara luutondiraali ronugol ɓe mayɓe ɓe no ɓe ronirta noon. E jiɓuɓe, al mushtabahu, jilɓuɓe, fi tarattubi mawti, fi ardondirgol mayde maɓɓe nden, fa nde tawa luutondiraaka, yani ronooɓe ɓen tawa yeddondiraali. Fa yadda'i warasatu kulli maytin, noddito ronoowo kala gooto e mayɓe ɓen, wonde ta'akhkhura mawti muwarrisihim, sakkitagol mayde mo ɓe ronata on. Wa laysa hunaka bayyinatun, tawa seede ala. Fa innahum hina idin yatahalafuna wala tawarusa. On tumaati ɓe wonondiray tawa rondirtaake. Jooni, wi'en ko neene gooto ɓe ɗiɗo. Ɓe maydi. Kamɓe ɗiɗo, si tawi oɗa roni oɗa, ma wi'en aaden e ben mum. Ronooɓe ɓiɗɗo on, inna, kañum dey ko ɓiɗɗo on sakkiti mayde. Ko baaba on atti mayde. Fii yo ɓe hendo geɓal o ɓiɗɗo, ko ɓe haani jawdi ko faggitinoo kon, e jawdi ko o ronata kon ben makko. O hento geɓal e jawdi ben makko ndin. O wattide e jawdi ko o mari kon, rona e mo ɓen ɓe hendo. Ronayɓe baabiraawo on to, tawa ɓe ronta ɓiɗɗo on, ɓe inna, "O waye, wonaa mawɗo on atti mayde, ko paykun kun atti mayde." Fii kamɓe kadi, yo wonu jooni ko ɓiɗɗo on atti mayde, tawa geɓal baaba ngal ittete, wattide e jawdi ko baabiraawo on marnoo kon, ɓe senda. Mo ɓe ŋatoro inna, "O waye, menen ko mo amen on, mo men ronta on ko on sakkiti mayde." Ɓe inna, "O, ko mo men ronta on ko on sakkiti mayde." Si ɓe pooɗondiri, ko ɓe inna wonde, ɓe inna, "Billahi wallahi menen mawɗo on, ɓay ko on men ronata, ko on sakkiti mayde." Ɓe inna, "Billahi wallahi, paykun kun, ɓay ko men ronata, ko on sakkiti mayde." Lanni, yahe, no yiɗi jawdi ha, e gooto mo tawano ko on annda, fulukan, ɓe raɗe, ɓe ronata. Ko si ɓe fotti ɓe inni gasi ella ala menen ɗo, no tawruɗon wo. In ɓe inna jooni ɓe, jooni awa hoddiren, en fottani jooni hoddiren, ko mawɗo on atti mayde. Paykun kun rona, geɓal ngal itte watte ko jawdi makko. Inne awa waɗoye sende ɗon haa gayni. Wattoye wonde ko paykun atti mayde, geɓal mawɗo on itte ɗon watte e jawdi mum ndin, sendete hakkunde kamɓe ronayɓe ɓen. Ɓe innaɗa attari'u e talid. Attari'u ko jawdi ko on tigi, attari'u ko jawdi ko on tigi fagganno hoore makko kon. Attalid ko jawdi ko heɓi kon e juuɗe oya mo o maydi, inna jooni ko geɓal makko e jawdi makko ndin. No waɗi jilɓaye moolanaaɗo fii senndugol ɗum hakkunde o taari e talid. No ɓe waɗiri noon, no senndirtee noon. Almuhim, wota en tampin hoore men e ɗum ɗo, ko wonde ɓe ronndirta, ko ɗum noon woni ko selli kon, ko ɗum noon woni ko fowtiri kon. O wi, "Wa kayfiyatu tawrisi ala hadha al qawli", wo mbaadi roningol ngol noon e ngol konngol ɗo, "an yuwarrasa kullu wahidin min talidi mali al akhari." Wo ko nde gooto e maɓɓe kala roninte e jawdi oya ndi o acci ndin, talid. Sinama talid ko qadim, jawdi oya ndin. Ay, Min malihil qadimi, jawdi makko ɓooynu ndin, duna tarifihi, wala. Ko gaanin jawdi makko heyri ndin, ndi o heɓi kadi e juuɗe oya ndin. Mana tan neɗɗo o ronu jawdi, ronu hoore mum, ko ɗum waɗi tarif on o ronata, ko talidu on o ronata. Ay malihil jadidi, jawdi makko heyri, allazi ndin warisahu, ndi o roni, mimman mata mahu. Fa taqsima malahul qadima ala warasatihi al ahya'i, senda jawdi makko ɓoyndi ndin e hoore ronooɓe makko ɓen, wurɓe ɓen. Wa man mata mahu, e ɓen ɓe o maydi ɓen fof, waɗaɓe fof wasi ko ɓe wurɓe, senda ɗon ha gayna. Fama hasala liman mata ma'ahu min malihi bi hadhihi al qisma, ko mayɓe ɓe o maydi ɓen ko heɓi kon e jawdi makko ndin e nde sendore ɗo, qasamtahu bayna warasatihi al ahya'i faqat, senda ɗum ɗon hakkunde rona mo wurɓe ɓen tun hande kadi. Duna man mata ma'ahu, hara ɓe o maydi ɓen, ɓen tawaka few. Li alla yarisa mala nafsi, fi wo taw o ronu kanko tigi jawdi makko ndi. Taw on tigi wonu ko kanko maayi, kanko ni kadi woronowo o. Summa ta'kisul amaliya, on tumati yilta kadi non golle ɗen, ma al akhir wondude oya, fa tafridahu, farlamu mata awwalan ko kanko atti mayde. Wa ta'malu ma'ahu, gollida e makko, ma amiltahu ma al awwali, ko golluɗa kon e arano on. Koni joni ko kontata oɗa joni, wonde oɗo ko kanko maayi. Innen baabira on ko kanko maayi. So falli joni baaba on maayi, baaba on maayi, maydi e ɓiɗɗo mum gooto. Kono no acci sonnaajo mum e ɓiɓɓe mum ɗiɗo kadi worɓe. O maydi e ɓiɗɗo gorko gooto. Joni, ndaaru jawdi makko ɗin innen mo acci joni. E mo acci 20 millions, ko ndaare to. E mo acci 20 millions. Ƴetta on 20 millions senda hakkunde maɓɓe. O ɓiɗɗo mayɗo, mo maydi, watta mo wasi mo wuuri. Inna joni o maayi, o acci sonnaajo makko e ɓiɓɓe makko worɓe tato, e misal. Waɗa pecce jeetati, jonna sonnaajo makko on peccum. Jonna sonnaajo makko on peccum, jonna, ɓe ɗa ɓiɓɓe tato, ko lutti kon sende hakkunde maɓɓe. Joni o mayɗo, o hendike, wi joni kanko heɓi toon 3 millions. Kanko mayɗo, ɓiɗɗo mayɗo, 3 millions. Joni ko ɓeeɗa ko, ɓe hendike kanko ko maɓɓe ko ngam ɓe wurɓe ɓe. Joni noon yiltoɗa on 3 millions ɗon, ƴetta on ɗon kadi fayin sendita e hoore wurɓe ɓen tun joni. Hara kanko o mayɗo on o kontaka hande kadi. Ko ɗum ɗon woni geɓal makko ngal. Sa sendi a waɗanimo, a yeɗimo ɗon kadi, haray o kanko woni o mayɗo on, ka o woni kadi ronowo on. On 3 millions ɗon o yilte, o sentane ɓeeɗa nene makko e ɓen nene goto makko ɗon pet. Mo yilta kadi watta wonde ko kanko maayi. Ko baaba on wuuri. O maayi, o acci ben makko, o acci nene makko, o acci nene gotoɓe makko ɗiɗo. Wani joni ɗo nene gotoɓe ɓen ɓe heɓata. Ɓay baaba on no wuuri. Senda jawdi makko ndin noon, joni mana ko di sendete ko ɓeygu makko tun mari toon haray geɓal. O acci, o maayi, o acci ben makko. O acci ɗi, walla nene gotoɓe, walla joni ko ben makko, e nene makko jogii woni ko ronata. Sende hakkunde maɓɓe. Ben makko waɗane. Joni noon ko ben makko waɗana kon, yiltitoye ben makko itte joni. Senditoye joni hakkunde luttuɓe. Joni andi ɗon baaba goto makko ɓe joni ɓe heɓay. Jooni ko neene makko e ɓee ɗoo neene gooto makko ɗiɗo ɓe o acci, ko ɓe woni e senede jawdi makko ndi. Ko ni ngol konngol ɗoo e ngol ɗoo konngol ko ni ɓe wiiri. O wi kono, "Warrajihu fi hadhihi al-mas'ala huwa al-qawlu al-awwalu", ko jiccini kon e o masala ɗoo ko konngol aranol ngol, "wa huwa adamu tawaruthi", ɗum ko waasugol rondirgol ngol fewta ɓe ronondiri. "Li anna al-irtha la yathbutu bil ihtimali wa shakki", sabu ndondi tabitirta e hoore sikke, e hoore no gasa, no gasa, e hoore tamawo. "Wa waqi'ul mawta", tigi tigi mayɓe ɓen, fi hadhihi al-mas'ala, e o masala ɗo, majhulu, anndaaka. Tigi tigi honno ɓe mayri, hombo atti, hombo sakkiti, anndaaka. Ɓay gooto tawanooka. O wi, "Wal majhulu kal ma'dumi." Ko majja, ko anndaaka, no waawi ko woodaaka, ko woodaaka. "Wa taqaddumu mawti ahadihim fi hadhihi al-halati majhulun." Ardagol, attagol mayde goɗɗo e maɓɓe, atto oya, e o alhaali ɗo, ɗum ko majja, anndaaka. "Fa huwa kal ma'dumi", ɗum no waawi wa ko woodaaka. "Wa aydan", fahin, "al mirathu", ndondi ndin, "innama hasala", anndu ko ɗum heɓanto, "lil hayyi", wonande wurɗo on, "li yakuna", ko fii yo wonu, "khalifatan", lontiiɗo, "lil mayyiti", mayɗo on, "yantafi'u bi malihi ba'dahu", hara o naftora jawdi makko ndin ɓaawo o ɗo mo o roni. "Wa hadha mafqudun huna", ɗum ɗo alaa ɗo, ɓay dayre ɓe fof ɓe maayi. "Ma'a ma yalzamu ala al-qawli bi tawrithihim min at-tanaqudi", wondude kadi e ko yaltata kon, ko humondirta kon e konngol wi'ugol ɓe ronindir e konnguɗi piyondirɗi. Wi'ugol, awa en wi'i himo wuuri, ko oɗo atti oɗo mayde. Wiyande ko oɗo mayde, hari oɗo no wuuri. Yiltoyo inna kadi, o mo wi'uɗen hari no wuuri, wi'en kadi ko on ɗon woni atti mayde. Waɗi tanaqud. Wi'en jooni, awa en wi'i jooni baabiraawo on maayu atti ɓiɗɗo on sende. Yiltoɗen wi'en ɓiɗɗo on maayu atti baaba on. Na konnguɗi piyondirɗi, ko wi'ete tanaqudu. Konngol aroowol bonnitangol a konngol. O wi'i, "Li anna tawritha ahadihim min sahibihi", sabuna roningol goɗɗo e maɓɓe ɗimmo makko on, "yaqtadi", ɗum ɗon no ñaawi, "annahu mutaakhirun anhu bil wafati", wonde himo sakkitii mo mayde. "Wa tawrithu sahibihi minhu", roningol non ɗimmo makko on kadi e makko, "yaqtadi annahu mutaqaddimu", wonde ko kanko atti mayde. "Fa yakunu kullu wahidin minhuma mutaqaddiman mutaakhiran." Gooto maɓɓe kala wona kanko atti mayde, kanko sakkitii mayde. Ɗum waawata wonde. Ko ɓe ɗiɗo ɓe maayi, innen ko oɗo atti mayde, ko oɗo sakkiti. Ko oɗo atti mayde, ko oɗo sakkiti. Ɓe fof ɓe woni attiiɓe, ɓe woni sakkitiiɓe. On non tanaqudu non gasata. "Fa ala hadha al-qawli rajihi", ko e ngol konngol jiccingol ɗo, "wa huwa adamu tawarusi", ɗum ko waasugol rondigol hakkunde maɓɓe, "yakunu", wonay, "maalu kulli minhum", jawdi gooto kala e maɓɓe, "li warasatihi al-ahya'i", ko ronooɓe mum, ronooɓe makko wurɓe ɓen, "faqat", ɓen ɗon tun, "duna man mata ma'ahu", gaayi on mo maayde e makko, "amalan bil yaqini", ka gollirgol pellette on, "wa ibti'adan", e ka woɗɗitagol, "anil ishtibahi", gaayi piiji nanduɗi ɗin. Wallahu a'lam. So jooni ɓiɗɗo on e baaba on, si ɓe maayidi, jooni ndaarete, o mawɗo mayɗo, gorko on, ko homɓe o acci ronoyɓe? Innen, jooni mo acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e ɓiɗɗo debbo gooto e sonnaajo makko on. Himo acci 20 millions. Jooni ɗin ɗon senndete e hoore ɓen ɗon pet, amma o ɓiɗɗo mo o maydiɗaa, on ɗon alaa ton geɓal. Jooni jonnen ɓeyngu makko jeetaɓal, lutti jeɗɗi, ɗin jeɗɗi ɗon sennden hakkunde ɓiɓɓe makko worɓe ɓen ɗiɗo e rewɓe ɓen e debbo on. Ɓiɗɗo gorko gooto ƴetta geɓe rewɓe ɗiɗo. Hein? Jooni non o ɓiɗɗo kadi mayɗo, ndaaren kan kadi himo acci, ine mo acci 5 millions. Hari mo njombi, himo mari ɓeyngu. Mo mari ɓiɗɗo gooto gorko. Gasi. E o wonnooɗo ɓeynguɗaa ko neene makko. Jooni mo acci neene. Jooni wi'en neene makko ƴettay jeegaɓal. Anndi ɗa hari ko ɓeyngu. Jooni kanko o ronay ɗa, o ronay ɗa. O ara ɗa kadi o rona moodi makko haa o gayna. O are noon ka ɓiɗɗo makko on, ɓay ko moodi makko e ɓiɗɗo makko on maydi. O rona moodi makko haa o gayna, ɗon ko konti ko ɓeyngu, ko jeettaɓal o ƴettata. O arno kadi ka senndugol jawdi ɓiɗɗo on, ɗon kadi ko o neene, ɓay oya no acci ɓeyngu, no acci ɓiɗɗo. Jooni kanko jeegaɓal o ƴettata. Jeegaɓal, kanko neene on. O ƴetta jeegaɓal ɗon kadi. Ko lutti kon sennde, debbo on ƴetta jeetaɓal, ko lutti kon ɓiɗɗo gorko on ƴetta. Ɗo gasi mo ɓe roniiɓe, ani mo ɓe ko wurɓe ronayɓe ɗum ɓen tun roni ɗum, jawdi mum ndin. En ukkaali ton mayɗo on few. Laaɓii ɗon ka? Jooni e wi'i aaden e ɓiɗɗo muɗum maydi, accident. En anndaali ko hombo atti mayde. Jooni kanko baaba on, en ndaaray jawdi makko ndi, ndaaray ko homɓe ronta mo. Sennde wurɓe ɓen. Kanko ɓiɗɗo on o ronayno si tawino en anndi ko kanko sakkiti mayde. Kono ɓay en anndaa kanko waɗen jooni na o ronoowo fes. Waawa si tawi kanko na o ɓiɗɗo mawɗo on. Sennde jawdi ndin hakkunde wurɓe ɓen pet. Jooni non o ɓiɗɗo mayɗo, kanko kadi no gasa himo acci jawdi, himo acci ronayɓe. Ndaaren ko homɓe gasa mo ronde. Ndaaren jawdi makko ndin sennden hakkunde maɓɓe. Hara en kontaali baaba makko few e ronooɓe. Laaɓi ko ɗo woni ko jiccini kon, ko ɗo woni ko weli fii kon, ɗo woni pellet on. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Haray ɓe ka radio. Ok. Accite radio. Har ko ɓe ka radio, kadi sikku kuku. Haray ka radio on yaafoto ɗon, haray ko lande ɗe wona ɗum, haray ɗum fa. Haray ko ɗum habbitoyanmi, onon wonɓe ka radio direct. Ngal landal ɗo, o wi: ibnu akhin mafqud, bintu akhin am. Yani, goɗɗo maaya, o acca ɓiɗɗo neene gooto makko, yahuɗo anndaaka ko honto woni. O acca kadi ɓiɗɗo neene gooto makko debbo. O acca bappa makko. No addirɗaa ɗo ni, si tawi en konti oya no wuuri fil hayati, ibnu akhi mafqud, kanko tun jeyi jawdi ndin. Bintul akhi ronata, bintu akhi ronata min zawil arham. Ɗo sen konti himo wuuri ka hayatul hayat, kanko ƴetta jawdi ndin fof. Ammu on ko mahjub. Sen konti wonde o ala, wonde ko o mayɗo, bintu akhi on heɓata, ammu on ƴetta jawdi ndin fof. Ko ɗum woni to. Ɗo khata. Zawju shaqiqatu ukhtu li abi. Ɗo o wi goɗɗo maaya, sonnaajo maaya, acca moodi mum, acca banndiraawo mum neene gooto, baaba gooto, acca banndiraawo muɗum baaba gooto, kono on anndaa ka ko woni. Si en wi on himo wuuri, jawdi ndin ko feccete, masalan ko pecce jeego. Parce que moodi makko no jogii feccere. Neene gooto, baaba gooto makko on no jogii feccere. Oɗo baaba, sen konti o no wuuri, Baaba gooto makko debbo on no jogii jeegaɓal. Yo ndi feccete pecce jeego. Waɗa awlu, yahoya jeɗɗi. Parce que pecce jeego, zawju on no jogii feccere. Pecce jeego, si feccaama e hakkunde, ko jooni wonata? Tati. Gorko on ƴetti tati. Ukhtu shaqiqa kadi no jogii feccere. Jelu? Tati. Ukhtu li abin no jogii gootum. Alatil masala ila saba. Tayib. Woni saba ɗo ko kontuɗen himo wuuri. Si tawi o wuura, jooni haray ko on tigi o maayu, o acci zawj e shaqiqa. Zawj e shaqiqa ko masalan ko isnayn, oya gootum, oya gootum. Ɗo, jooni ko yen ƴettu ɗo, ndaaren hakkunde ɗiɗi e jeɗɗi. Jooni ɓay oya masala lasri makko on ko jeɗɗi, yani ɗum woni awlu makko on, ɗa lasri makko on ko ɗiɗi, hakkunde jeɗɗi e ɗiɗi, hakkunde muɗum, honɗum woni hakkunde mum? Tabayun. Nadribu kamila ahadima fi kamil akhar. Wona jami an wona 14. So ƴetti on 14, 14 sende mo hoore jeɗɗi, yalta jelu. Ɗiɗi, aggen ɗum dow. Ƴetten on 14, senden e hoore ɗiɗi, wona jelu, wona jeɗɗi. Aggen ɗum e hoore ɗiɗi on. Jooni noon ƴetten ɗo, addi ɗum kara bon. Voilà. Anndi ɗo, o waɗi no ko falju ko aroyay, aray ko saba. Ko saba. Jooni noon ɗo wona ɗiɗi. Oɗo kadi wona saba e hoore mum. Jooni noon si en ƴetti ɗo, 3 fois 2, jelu? 6. Himo jogii ɗo 1 fois 7. 6 e 7 ko honno ɓuri ɗuuɗude? Ko 7 on. Jooni jonnen mo 6 on, ko 6 on ɓuri fanɗude. Ɗo ko ɗuwa ko 14. Jonne mo ɗo jeego. Même shaqiqa on ɗo kadi ko gootum, o jonne jeego. Jooni lutta jeego e jeego, on 12. So ittaama e 10 ina lutta jelu? Lutta ɗiɗi. Ɗiɗi ɗum ɗo wona mawquuf. Ɗum ɗon ɗiɗi ɗon o lutta ɗo. O masala ɗo ko noon. Ko noon oɗo masala no wirɗo ni, a wakkilike kono a falji seeɗa. Jazakallahu khair. Santa. Tabu khalas, ɗum ɗo en waɗa e tashih fima ba'd, inchallah. Lande no ga ma faran ko neeɓi seeɗa. Lande no ga. Fadda. Woɓɓe landi ɗuma ñawlinooɗo 100000 sili. No gasa o weltindima angal ɗon haa fewndo ɗo haray ko honno woɗɗirta ɗum. 100000 sili. O ɓeyni jooni wo goɗɗo no ñawlino 100000 sili. O welsindi. Ara o ko welsindi ara ɗo yoɓa. Mano gasa hara ala. 100000 sili mo ñawlinoke ɗum jooni siliiji ɗin 500 ma wattama faranji. O faalama yoɓugol fewndo ɗo. Darete 100000 sili. Ko qiima on jooni, ko qiima on woni yoɓude. Ɓay jooni na sili e sili. Jooni woni sili e mbuuɗi goɗɗi goo. Yardi ko koni sensiranoo kon. Si tawi sensano tun, haray ko 100000 sili sensira kon e farangine, ko ɗum o duwa yoɓude oya. Si tawi noon o acci ɗon jooni, haa ɗi ɗo kadi ɗi yani, jooni ko 100000 sili, ko sensanoo kon fewndo ko sensa tun, ko ɗum heɓaynoo kon, jooni hay cowalle ɗum tati waawata heɓude, ko qiima on o jooni ndaarete, fewndo ko 100000 sili, 100000 sili innen ko 50000 francs guinéen ɗum sensanoo. O jonnaano fewndo 50000 on tumaati. Jooni ndaarete fewndo ɗo 50000, fewndo ko sili sensa tun, ko ɗin heɓaynoo kon, ko jelu, ko faran jelu heɓata ɗum fewndo ɗo. O ndaara on qiima ɗon, o jonna. Si tawi 50000, on tumaati no heɓaynoo Toonu 2 e feccere siman. Ndaarete coggu toonu 2 e feccere siman fewndo faran Guinée en ko jelu heɓata ɗum, o ƴetta o jonna oya. Ok, ɗuma sonnaajo jibini. Si naara ɓe waɗi musalaha. Si ɓe waɗi musalaha, sulh. Oya ne jooni modi addu ɗo tun jooni 1 million 500 gasi. Ma addu 50 000. Ma addu 100 000. Ma addu 500 000. Ma addu 1 million. Ka ɓe waɗi musalaha ɗum wara ella ala. Wa sulhu khayr. Sonnaajo jibini e nder suumu e o, est-ce que goɗɗo no waawi waddugol mo woɗɗol ñalaaɗe ɗi? Woɓɓe lanndi o sonnaajo jibinɗo e suumayee, ñawli suumayee on ɓay himo wonde ƴiiƴan jibingol, yalli goɗɗo goo no waawi mo wallugol yoɓugol ɗum ɗon? O woye wonaa moodi makko, wonaa ben makko, wonaa yum makko. Kanko yoɓanta hoore makko. Goɗɗo lanndi si no waawi jonnude jakka yumma mum e ben mum. Goɗɗo lanndi o so tawi ari no jonna yumma mum e ben mum zakka muɗum, o woye. Jibinɓe on tigi ɓen, e ɓe on tigi jibini ɓen, e ɓe ɓen ɗon jibini ɓen, on tigi jonnata ɓen ɗon zakka. Ko waɗi dépense ɓen ɗon si ɓe mara no fawi on tigi. On tigi jonnata ɓen ɗon zakka few, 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 few. Naam. Woɓɓe lannditi yo fii kaɓɓe goro ɗen ɗa, si sonnaaji on no ƴawde ɓe naɓay ɗon kaɓɓe ɗiɗi goro, ɓe inna men jooni fii nde ɗo men ƴantiri ɗo. Si ɗum ko honno woniri ka diine? Woɓɓe lanndi jooni wono sonnaajo si no ƴawde keyngu, siɓɓe moodi makko ɓen wonde si ɓe yahii, ñande sonnaajo ƴawta keyngu, ɓe naɓora e kaɓɓe goro ɗiɗi. Ɓe inna hino nde ɗo ko jonnitirde, nde ɗo ko tortorde. Ƴetti so ɓe no waɗa ɗum ka. Gasirta non. Ɓe jonnita honɗum? Ɓe jogaaki ko ɓe jonnita. Ɓay dewgal lannino hakkunde o gorko e o sonnaajo gila gorko o maayi. Bi maana siɓɓe gorko on ɓen ɓe jeyaa sonnaajo on, sakko ɓe jonnita mo. Dewgal alaa, ɓe ani, ɓe jeyraa mo dewgal, ɓe jeyraa mo enɗan. Ɓe jonnita honɗum? Ko woni toon, si tawii no woodi faalaaɗo mo ƴamude, yo ɓe, si ɓe tawii ko be haɓɓere goro naɓe, yo ɓe naɓu haɓɓere goro wootere. Jooni, o sonnaajo o ƴawii edda, o ƴawii keyngu. Moodi kaari no faalaa mo jombude. Men torike on. Ko ɓe yaha ƴamugol. Kadi kamɓe ɗon, siɓɓe mayɗo on, e janano ɓe fota ter e debbo on. Ko mo debbo on faalaa woo jombata ɗum. Wonaa ko Pullo Fuuta on faalaa kon dey. Ko ko sariya on faalaa kon. Enen Pullo Fuuta ko faalaa, ko bee miñam on ɗon gorko jombam. Baaba gooto makko, ma ɓii baaba gooto makko, ma neene gooto makko, ko ɗum. Ko wi'ugol ronugol, debbo ronotaake few. Ko yo ƴame ƴettee. Si tawii ƴamuɗo jiwo on ƴetti mo, maayi, dewgal alaa ɗon hannde kadi. Sonnaajo on ko kañum anndi hannde kadi ko hombo jombata mo. Laaɗo maaki, "Athayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyyiha." Sonnaajo mo moodi mum maayi, acci ɗum, maa mo moodi mum acciti, ko kanko ɓuri anndude, hanndude e suɓanagol hoore makko jomboowo on e ɗi waliyu makko on. Kanko wiyata, "Hee, ko kaari okkoto mi nani." Wonaa kamɓe inata si tawi o, awa do so o yalti ɗo, awa do haray o ronata hay fus. O woye. Ko ɓe inata jooni ko ta gorko janano aroy ɗon naata ka suudu, ewa koto maɓɓe ɗon, wonda e sonna koto maɓɓe. Ɗum no waɗa dey, sella few. Si gorko jooni o jombi sonnaajo, o darni galle Konaakiri ɗo, on sonnaajo jiilanike mo ɓiɗɗo gorko. Tawa kanko suka on himo jogii neene gooto, baaba gooto ɓe, worɓe e rewɓe. Mo jogii baaba, mo jogii yumma, mo jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo. So waalike o maayi, tawa ɗen anndi haray neene gooto, baaba gooto ɓen ɓe alaa geɓal fus, ɓay tun ɓiɗɗo gorko no woodi. Si tawi o ɓiɗɗo gorko, geɓal mum ngal e geɓal yumma makko ngal hawroyi e suudu, tawi ɗum noon ko kamɓe ɓe jeeya, geɓal maɓɓe ngal yaltay ɗon. Ɓe hendo suudu ɗum ɗon. Si tawi debbo on, goɗɗo goo, gorko goo ƴettoyi mo, mo waawi wiide, "Ah, miɗo wakkili jombaami, kono noon ko yaa ar tawaami ka wonden ka suudu ka moodi an darnunoo ɗo." Ɓay senndaama ko min e ɓiɗɗo an on, ɗum ɗo woni geɓal muɗum. O ara ɗo. O d'accord ɗon. He, taw si ɓe miñiraaɓe on suka ɓe warata o. Problème. Hino ko ɓeyngu koto maɓɓe, gorko janno kadi ka suudu ndu koto maɓɓe darni. E menen ko neene gooto amen. E potto ɗo moodi, a maraa toon geɓal few. Naam. Eno lanndi ɗo. O si tawi, si imam no feññinde, tawi no waɗɗi ɓaawo ɓaawo ɓen ka ɓe jannga. Jaabike ngal lanndal haa e ronki. Si tawi almaami no janngude feññina jannde mum nden yarli ɓaawo ɓaawo ɓen kadi no waɗɗi ɓe ɓe janngu. En jaabike ngal lanndal ɗo haa wi'uɗen no yeddondira moƴƴi non. No woodi wi'ɓe on Abu Hanifa no inni ɓaawo ɓaawo jonaawi janngu few. Woni almaami suuɗay, woni almaami feññinay. Ko ɗum filla e Abdullah ibn Mas'ud, sahaabaajo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaa ɗon. Konngol goo wi'i, ɓaawo ɓaawo ɓen janngay few, almaami suuɗi wo feññini wo. Ɗum woni ko feeñi kon e laawol Imam Ahmad, kañum e Imam Shafi'i. Konngol goo wi'i, si tawi almaami no suuɗude, yo ɓaawo ɓaawo janngu. Si almaami no feññinde, yo ɓaawo ɓaawo jento, deƴƴa, heɗo. Ɗum no mazhab Imam Malik e konngol goo ka Imam Shafi'i, Cheikh Albani, ko ngol ɗo konngol ɓe semmbini moƴƴi. Ka raɓɓiɗi ton, ko ɓuri moƴƴande ɓaawo ɓaawojo, hay si almaami no feññinde jannde mum nden, ko yo janngu kan kadi Fatiha on pet. Ko yo accu kadi haa almaami gayna janngude Fatiha on si o jannga. Hay si almaami deƴƴitaali goy, o janngay. Ko waɗi almaami ko ɓeydata kon e hoore Fatiha kon, na farilla yo ɓeydu, ko sunna. Idan heɗagol ɗum ɗo na farilla. Amma janngugol Fatiha on ko farilla, ko ɗum waɗi heɗagol ɓaawo ɓaawo jon Fatiha kadi ko farilla. Kono toon mo waawi janngude kanko ɓaawo ɓaawo jon. Kono so janngaali, bonnataa julde nden. Si ɓaawo ɓaawo jon janngaali, bonnataa julde makko nden. Fii kala ko wi'ɗen ko ɓuri moƴƴude ko yo janngu. Kaw, Yaasin no lanndi. Yaasin no lanndi tati. Oɗo ko sonnaajo, moodi makko yahiino, acciimo ɗo, fayda yoni jooni duuɓi 7. Moodi makko yahi, acciimo ɗo, fayda timmi duuɓi 7. Wo non muñal makko ngal lanniigoy, o muññike haa jooni heddike muncitagol ngol. Wo yalli no sella ka oo ɗoo, o ɗaɓɓira waliyaaɓe makko ɓen yo ɓe torto mo, o hetta hoore makko, kaa ko yo muñño ɗon tun. No daganii mo, ɓorde ka tawata hannde kadi o waawataa muññaade, hannde kadi hewtii muncitagol ngol. Ka kanko tigi o torto hoore makko, imma o nodda moodi makko, si mo anndi ka moodi makko woni, o inna accita non, mi ronki. Ma o yeto mawɓe makko ɓen, mawɓe makko ɓen tortoo mo. No waawi non gorko on kadi na mi accitataa, mi artataa, mi accitataa, mi addataa. Ɗin taaji ɗon tati ɗi gasataa. Mi accitataa, mi addataa, mi artataa. Ɗin taaji ɗon gasataa. Ko bee goɗɗum e mum waɗa. Kono woɓɓe waɗay ɗum. Ɗo haray ko yo musidal gorko on e musidal jiwo on yo ɓe jooɗo. Ɓe halda, ɓe fotta jooni, o sonnaajo lorrike. Ɗaɗo maaki, "La darara wala dirara." Ta lorru, ta jaɓu lorreede. Ad-darar yuzal, yo lorra ko yo itte. Ɓe inna jooni en heɗi dewgal ngal hakkunde maɓɓe nani, en joɗɗini mo edda. Jooɗo edda, so tawi o heɓi ko ƴama mo, ɓe okkitira. Ɗum kadi no waawi musiɓɓe gorko on, si mo addande ɓe toon goɗɗum, o nodda ɓe, o inna, "Si on jonnitii ɗo ɓeyngu am, si Allah jaɓi 100 dollars ko yaade ko yaata hannde kadi." Ɗon kadi ara debbo ɓilike. Woto ɓe na, menen jooni haa ɓe men faamodira e makko, jooni haa tigi on men faamodira, jooni ɗo menen ɗo haray men anndaa ndu muraadu no woniri. Ɓe waɗay ɗon hooyo haa yaare, haa o debbo ko ɗon wonata tilfo ɗon haa luttira ɗon fayda. Si tawi wayi noon ko haani kon ko yo debbo on yahu ka laamu ngun, laamu ngun hela dewgal ngal. Kono so yahi kadi ka laamu ngun, Ɓe innay kaydi mariage alaa, si ka mairie, ɓe innay kaydi mariage alaa. Si ka justice, ko be kaydi mariage. Tawi ɓe waɗaano ɓay ko heewi ko ngenen, ko ka juulirde dewle wona e humeede. Ko honno o watta? He, ɗo ko problème. Ko ɗum waɗi no haani heɓe nokku ka tawata ɗon, ɓen ɗon no newnana yo ɓe taƴu ngal dewgal ɗon, sifa ɗum. No haani no ligue on ɓe jonne ɗen doole ɗon. Jooni kala ka alhaali yahi wano non, ɓay jooni ko ka diina ngal humira, hingal waawa huntirede kadi ka diina. Inne jooni ɓee ɗo ɓe newnanaama. Si hewti ɗon yo ɓe windu kaydi ɓe siiña wonde ɓe heli dewgal ngal hakkunde kaarijo e kaarijo. Ɗon ara en fowtike, sinaa ɗon ara wallahi ɓe sonna ɓe sonjoto moƴƴi ɗum. Allahul musta'an. Ka yaasi. To ara noon ko faalaaɗo anndude si tawi mo e hoore voyage wano ka terrain. Si tawi no newnaaka o yoɓoya, e so tawi hawri dagantaako mo accugol ɗon juulaale e hoore voyage on hara naaka terrain kadi. Si tawi ko voyage o e hoore terrain hara no woɗɗi, tawi o fokkitay hara waktu on yonaali. O hewtoya ka o yaha toon tawa waktu on lanni. Ɓe nganndi noon waktu julde no juuti goy. Ɓay fana waktu mum o lanni o tuma alansara heewi. Alansara waktu mum lanni o tuma naange muti. Donc si tawi noon woni, masalan, o ƴaway tawa fana heewaali. Wi'en enen kamen ɗo, o ƴawana 12h30. Ko ɗon o ƴawata ka terrain. O hewtoyi wo 19h. Ɗo ko yo juulu ka terrain. Fana o alansara o. Kono si tawi jooni o ƴaway ɗo e 12h, o cippoyto e 17h. Ko yo habbo e 17h, o cippo o juula ɗon fana on e alansara on. Jam'u ta'khir. Ɗimmal ngal ko goɗɗo o ko weddude neene makko, feƴƴini ɓaawo suumaye on. Jooni noon ko on ɗon, ko honno gasirta yoɓirande ɗon ɗe njaatigiijo makko on fii suumaye on, maa so tawi ko etugol ngol, ko honno etugol? Jooni oo ɗoo mo njaatigiijo muuɗum maayi, tawi no ñawli suumaye. Jooni mo faalaa yoɓande weldiɗɗo makko on, njaatigi makko, ndaarete si tawii on tigi ñawlori suumaye on nawnaare, sabu nawnaare ko ɗum waɗi haa o ñawli suumaye on. Yahi suumaye maayi, o ndikki, kono o jaɓaali yoɓude. O haami ɗon, haami. Possibilité o heɓi fajwa, yolnde mo wonnaande ka o waawno yoɓude ko ñawli kon, kono o yoɓaali. Oo ɗoo ko yo yoɓane. Ɗo yoɓugol ngol ko balɗe ko ñawluno, ko yoɓa berɗe balɗe ɗon. Ko siɓɓe makko ɓe ɓuri hanndude yoɓude. Kono si tawi goɗɗo goo yoɓi, la Allah hara no yona. Amma si nawnaare nden o ñawlori suumaye on sabu nawnaare, nden nawnaare jokkii mo ɗon haa nde liɓoyi mo, o maayoyi e ɗum, oo ɗoo yoɓantaake fes, huunde fawaaki. Huunde fawaaki mo kanko may ɗo, fawaaki siɓɓe makko, fawaaki yiɓɓe makko. Ɓay o heɓaali jolkun no yoɓira, Allah nanngitirtaa mo. O maraaki timminaa cewɗi mum. Yo jogo noon o inna yo yahu, aranoya cewɗi makko ɗi. Si mo sella ko o jogi ko ɗon cewɗi o yaɗi haa o yaha artanoya. Ɓeɗo lanndi si goɗɗo soodani goɗɗo marchandise, o jonna mo noon mbuuɗi, kono tawa mo haani mo yiltitugol cewɗi e ɗin mbuuɗi ɗo a jonni mo. Tawa noon o maraa ɗon cewɗi. Masalan, e nder ko jonni ko wano ko 20 000 o jonni mo. Tawa ko o duwa, prix on, ɗum on ko 15 000. Mo duwa mo ruttude 5 000. O inna jooni yo yahu, yo yaadu e ko soodi kon, o aranoya cewɗi makko ɗi, sino sella. Hii, no sella. Ko to woni sellata? Ko si ko cewɗugol. Si mi addi jooni 20 000 kaakol, ya sensanan, wattanami ɗi 1000 francs, 1000 francs ji. Ɗon sellata ka jonnami goɗɗi, mi aranoya goɗɗi. Ko si a mari ɗi fop, jonnami ɗon 20 000, 1000 francs, 1000 francs ji, 20 000 billet, mi jonne 20 000, 20 000 on, wala, ngol, honno, way 20 000 billet, mi jonne ngol a billet wol ɗa. Ɗon gasata kono ka coggu hakkunde mbuuɗi e marchandise, fade riba alaa ɗon. Kono hakkunde mbuuɗi e mbuuɗi, ɗon riba ko ɗon heewi naatude, hakkunde mbuuɗi e mbuuɗi. Ka sensugol, woni noon ko mbuuɗi gooti, woni ko mbuuɗi sertuɗi. Si ko mbuuɗi gooti, ko yo fotu. 10 000, 10 000. Sellata 10 000 fi 9 000. E konngol ɓurngol jiccinde ngol, konnguɗi karamokooɓe ɓen, woɓɓe goo no wi'i o no sella. Si tawi mbuuɗi no serti, Hiɗi waawi ɓurdude, kono ko woni junngo e junngo, hakkunde franc Guinée e dollar. Ɗum ɗon, wattugol ɗum ɗon, sensugol ɗum ɗon, ko bee wona junngo e junngo, hay si ɓurdii. Si ɓe inni kadi, o jooni ko ɓe woni ɗon, hara ko teewu dageteendu, dagotoongu ñaamata. Kono si ɓe anndaa si ko julɗo hirti kaa ko keefeero, si ɓe arii jooni ka yeeyeteeɓe, ɓe haani lanndagol oya ko hombo hirti taw si ɓe sooda kaa, ɓaa ko teewu dageendu ɗum ɓe aray ɗum ɓe sooda. Hara ko leydi honto? Leydi honto? Leydi julɓe kaa nani julɓe? Ka leyɗe ɓe. Ka leyɗe ɓe nani. Ey, wona wonɗo ka leyɗe, ka tawata naale julɓe ɓen ko seeɗaaɓe, ɓuri ɗuuɗude ko wonaa julɓe. E tebbeeli ko tawata, si tawi hirsaama no dagoo ñaamugol, no teewu gelooɗi, teewu na'i, teewu dammi, teewu gerto, teewu dooku, teewu dendon, teewu tifa ɗum. Si hirsaama no dagii ñaamugol. Yalli on tigi si arii tawi buuseejo on, maa yeeyoo teewu on, ko yo lanndo o teewu ɗoo, ɗum ɗoo ko hirsaa ɗum, ko julɓe hirsi, kaa naa julɓe hirsi, kaa yo artu o sooda, tawakkaltu ala Allahi. Taban si ko leyɗe julɓe, wano enen ni, sa ari a tawi goɗɗo no yeeya teewu, ta lanndo ene ko hombo hirsi, ene o ko tawhiidi ka, wano ɗo talkuru ka, ko yette soojo ka, ko yette bariijo. Ɗon ɗon lanndataake enen, ɓay ko leydi julɓe, lasli on ko julɓe hirsi. A ara tun sooda ñaama. Kono noon leydi ka tawtanaa julɓe, ɗa foti e tefude annda. Ɗa foti e tefude annda, nokkeeli goo ɓe winnda halal. Hara wonde na halal de, ɓe winnda fii yo marsu. Kono sinda ɗum, on tigi fenugol o winnda ko halal no dagii, soodira ɓay o winndi no dagii, bakkaatu on ko kanko fawi si a annda o fenu. No ɓuri a yahugol ka mo winnda hay huunde mum no dagii ma dagaaki. Wonde ɓe winnda e zubiha ala tariqa al islamiyya, hirsiraama no lislaamu wiiri non, ɓe takka ɗon. Woɓɓe ko goonga, woɓɓe ko fenaande. Kono no wayi wo, no wayi, sinda no ɓuri anngal. On tigi yahugol o sooda ɗum ɗon, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si naa ɗum, yo nanngu liƴƴi ɗi nani, yo jokku ka liƴƴi. Wa billahi tawfiq. Présente, présente. Jooni haray ɓe nanaali lannde mum ɗen, haray ɗen anndi haray ɓitti ɓaana enen tun haray.